Lewa Jolfuɓe ko wuro wongo e nder commune Sinthiou Mamadou Boubou falde Goudiri taw ko kilométre uji 12 woni hakkunde ɗo kongo hoɗi tolnima e duuɓi temedde joyyi ujunnaji ɗiɗi neɗɗo ina wuuri toon ko ɓeyde jalti oɗo aset ɓennuɗo ngam hollirde mette mumen saabu caɗele limtinɗe ɗeɓe gondi gila e ndiyam laabi moƴƴi courant réseau téléphone e ko nandi hen. Hande yaltinamen ɗo ko haalde caɗele amen noon ne kewi saabu ɗum minen laamu ngu ala ko tini amen gila ngoɗo wuro hoɗi ɗo ganduɗa wuro ngo woni cosaan ha hande laamu ngu tinani amen min ngala ndiyam min ngala réseau min ngala courant lawol moƴƴol on jii lawol ngol kam no ngar toon haydara ala komin jogui lawol moƴƴol ala hayso dabareedu garwi ɗo saɗa nawa ɗum Goudiri ko ma jaaha haɗa ferguito yaade jomum ne wawi jibinde lawol he walla caɗele keɓa ɗum e lawol he ɗum noon laamu ngu yo hokku amen fodde amen ko fodde amen min namni amin foti hebde fodde amen gati koye Sénégal min jeeya komin jibinande Sénégal makki yo yaltu yo hokku amen fodde amen minen ko ɗum min namni ko ndiyamin mbi ɗo e nder Lewa Jolfuɓe. Ko boyli ɗiɗi gonno e wuro ngo oɗo saaha ko woturu moƴƴi hen yimɓe e jawdi foof ko hen jarata so tawi ceeɗu ari ndunne ko ɓoyndu no feewi saabu kayru e wuro ngo jejji ko ɗum saabi yimɓe ɓe ko toon ñallata gila subaka ha nangue muta ngam hebde ndiyam ko nawti galleji ɓe mbaɗa erago e laamu ngu nde faabotoɓe ko ɓuuri yawde e yaccade. Laamu ngu amin jiiɗi ɓe jalta ɓe mballa men ko wayno maire uji conseil départemental député ji min jiiɗi ɓe fof yoɓe nanggonoramen min keɓa ndiyam sona ɗum ko musiba waɗa ɗo so ceeɗu waɗi tan ko minen koye ɗon ko mawko min goni yoɓe jaltu ɓe mballa men e ndiyam ko ndiyam min namni e réseau e lawol ngol. E wiide Lewa Jolfuɓe naaɓe ɗe caɗele ko ɓoydaɗe te ala to ɓe ponno yettade tawa ɓe jettaki kono ha to jareten ɗo hay hen saɗede wotere ummanaka.